bandiraɓe musidɓe tedduɓe wiyoɓe mbimi wimi hay wimami ummorade ɓundu kumba bannoɗo Bou Malick Sy Dawdo Boucar hayti lowre lombinko genare dade guelode nokku heeɓi damba galo damba e paate damba ɗo galo feri laami gale aɓe heeɓi feri laami heeɓiyaɓe mbawta feri laami mbawta yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi taniraɓe bintaram ɓe gayani beeje dasani doliŋaji worɓe fulɓe susɓe sasɓe darinoɓe keeri ndimagon tadi basal lungu tawɗo min ɗo wonɗo ha ferlo e asi boyli ha jolofe ngerendi kono en jejjitta suskay laba jeeri laabi laami labana laami en jejjitani hakkude maaji en jejjitani law samba lawani mere bandiraɓe wiyoɓe mbimi wimi hay wimami adamowa ha guel gooji ha manan didonno funnague e rewgo kala ɗo fulfulde nde wawi tawede min mbiyon haada assalamu aleykum en calmini ko ferda o ko femba o en calmini wuro ngo e ladde nde en calmini diaspora o kenen tawni manan didonnoɓe dangue fuɗa ɗo e sénégal gay kalman mon buppene jegui ɗecce komo gadi baali hamoudi Moussa ƴeewata taw yarnani jimonowoɓe yonaɓe yowata so tawi yima gorko mo garli beele nebam arti ɗo ɗon yewtere mon lobbere labande nde cuɓiɗon e nder becce mon ɗumni laana yontaɓe kewɗen wiide laana kanŋe kawƴe kalis jolni ko yontaɓe leñol eɗen garti manan didorno e mabou fulu ganke wiyede ko ñeeño tawde bamum wonde ñeeño tawde yummum wonde ñeeño ñeeñago ngu tawi mum ɗum ko haala gotka ala tawa bammane ñeeñago ene yonni ñeeñago ene fasni ñeeñago ene yonni ñeeñago ene tiiɗi e ñeeñago taw an Allah hokkani onon ko dokkaɗo so yumma rokkimama wasuma bamma rokkimama wasuma ha so tawi sappuma dokkimama mbasakima bonnanta jettoɗe ɗe ko titre foncier min wi guise min wi kume min wi keneme min wi sare min wi siy min wi jong ɗen jettoɗe ko kamɓe kettiri manan diɗonno koɗe titre foncier e mabago wadde sen mbi manan diɗonno Mamadou Dawda en joftini keneme o sikki ala fulɓe fof gandi oɗo gorko jooɗi ɗo ko gorko maba kadi kaddugal ngal holliri ɗum nde wonnon ko leppi cañaɗi ɗi furankoɓe gadorne hanki manan diɗonno turnoɗi fuura jonni fuurago ɗi mabuɓe ɓen manan diɗonno mabanno en ko ɗin woni ɗe o addi huccide rende fulɓe ngoɗo e Piindi TV Mamadou keneme bisimilla ma woni amen weltare kadi manan diɗonno jondare bisimilla ma ɗo e Piindi TV eyyi Allah jarama a jarama Moussa Nia mi dañi weltare hande nde won noon waɗimi jogade weltare ko alhamdoulillahi jettojo godini Allah en gaari en jooɗima ɗo e nde ñalade hande ɗo jooɗiɗen ɗo kadi eɗen gonde jaam eɗen gonde cellal eɗen gonde kisal eɗen ñaagui jomiraɗo subahanahu wa taala o yo ɓooy yo juuɗ yo duumo noddude notre weeɓani ko hunde sande eyyi mi anda sa faami neɗɗo guiɗo ma ko kañum noddata ma goppa haajuji ma jaaha noroyɗa wonko addanta neɗɗo noddede noon soko noon kadi wonko addanta neɗɗo noroyade addanta neɗɗo noddede ko wattorede kono addanta neɗɗo noroyade ko yiide toon teddugal guila hanki taw hande araki ka sehlam ka miñam ka ñeeño ka pasam kadi aɗa fasnimi sa erima kam yomi ar Piindi TV mbaɗen yewtere mi ɗalat kala haaju jam e hammu jam ɓawde Allah subahanahu wa taala no luɓimi cellal mi ara notade haalande nde jewten e fulfulde en mbi bisimillahi funnague noon bisimillahi hirnague bisimillahi rewo bisimillahi worgo mbiyen humare homo jarle fahindare fahindi ñang fahindi faaba ñang salñiti faamiti yiide ɓuuri nande ha yo mon on jii dono Dawdo Sambabou kaalido hammadi hawa siley hawa hammadi Moussa Nia en calmini bandiraɓe ɓe funnague ɓe hirnague ɓe sahale ɓaleeri to moni fof woni eno woniri en mbi ɗum kisal Allah nden ka Allah e meɗen yo Allahu ren windere nde en calmini guiɗo men sehil men Habibou men amiral muminina tikka moƴo defte jalatimo e ɗereji gandu fannuji Allah mo wuuro faynani ladde wawa ko ɓorni ɗum te garmi mo yeddata ko jokkoreri nde wona duddu yumma guelogo baba ndaw te kuɗol yooɗa bindol jala sala windu jaam Abdourahmane mo ceerno Sara juude fayalo fayke lumbaki bawi a salminama salbalo
en calmini dendagal lawankoɓe bisimilla ma Moussa Nia gorko ma bo on jii manan jiɗon no salminiron ɗo fuutankagal ngal salminteɗo ɗo fuutankagal ngal weltorteɗo Mamadou Sénégal on anduma Mali o majjanima kono manan jiɗonno rewo wodi boowe o warga awa tamoroje ndo sananaji mbaɗa sabbigaji rewo on anduma a tawi on toon fulɓe yontaɓe holno cifortoɗa eyyi haade men yaadi taw e holno cifortoɗen fulɓe rimɓe yontaɓe ɓe nde taw noon sen dawri sifade fulɓe rimɓe yontaɓe eyyi ko gonga mayen cifa ko heewi soko mayen gaccu ko heewi gonga nde tawno sa dawe ladde aɗa yiiloyo ñameteki ma wirto kewɗe ɓenna gonga mabuɓe enay konngol ɓe mbi so suka jibinama fiji e dingiral haw dañi duuɓi capanɗe tati o nanani tan tawa ɗo wona nanani so nanani tan tawata ko wona sa jibinama a fiji e dingiral ha a dañi duuɓi capan tati a nanani tawat ka wona sa wonna tan tawat ka nani tawatno ka nani ko ɓooyi eyi ɗum addaniɓe wiide suka dimo danejo maaɓe ko dongal ko firtata maaɓe koko dongal wonko Allah jomam jimiremaka yoga e dongle ko jamba jara so suka remi reeni nattini ñaaƴi dunkinima ko mawɓe deƴƴi ko ganduno saabu ɓiradam ala tuundi so lingu tiiɗi tan tawat ko ɓendani Moussa Niang ɓiradam ala tuundi so lingu tiiɗi tawat ko ɓendani wonde so lingu ɓooye barme tan manan jiɗon tiiɗata ala so tawi ka dimo kara sireyagal ngal ndimago ngu nanayma so neɗɗo ɓottima arani tan tawat ka wona KÉNÉMÉ eyo kono dimo sa ɓotti tan arande wonno no weeɓi koko ɓendi koko ɓende ndimago he holko danata tan tan ɓanndu mum manan ɓanndu wulan jaw ene weeɓi heɓade alhamdoulillahi rabbil alamin noon Fuuta dagana ha demankani barñi ha bakkelu wokama ha ngaala Fuuta eɗen jetta Allah eɗen jetta fuutankoɓe eɗen jetta Allah eɗen jetta Cheikh Oumar Foutiyou Tall nde taw noon ko dadama e Elimane Siré wonko gollani aduna o wonko gollani Sénégal wonko gollani Afrique gollani ɗum enen fuutankoɓe fulfulde jeyande Fuuta nde kadi Oumarou ko kañum nanno keefuji ko Oumar jaabino keefuji sabu nde Oumar fayi Fuuta Jalon ceerno Sada mo Délé windi Oumarou lettere windimo keef Oumar heeɓi ɓe wondunoɓe mbi Oumar ode windani Oumar wi o windi Oumar hepti lettere wattimo del neltirimo ɓe mbima windani soko kanko ne o jaabaki o wi aha o faami ko mbimi ko mbimomi ko holko waɗata ɗo woni ɗo ko kolɗe kaaƴe heeke kono kanko jabti deluji ɗi o min jiilotomi ɗo ko diine diƴƴe dimoje ko dadam woni deluji terɗi woni deluji terɗi jom e baale barke makko kadi so Sénégal woni tan ko Cheikh Oumar Sénégal so woni ko Cheikh Oumar caggal Allah e nelaɗo muɗum ko Cheikh Oumar Foutiyou teddinen Cheikh Oumar guittanen mo gueɗal mawninen mo eyyi ko maabo lawanke e jeyaɗo to laawu nokku tulidimi daneje ɗo cooji gullata e barkeje dani ma Moussa Niang mi wawa fuɗɗade yewtere nde tawi mi salminani gendiɗo jeeyami ɗo nde taw noon maabou mbi so cowoori taƴi guinol tuuɗi jappeje yongon taw ko jarali gaari e dule mum nanani mbimi maabouɓe mbi so cowoori taƴi guinol tuuɗi jappeje yongonto ko jarale holko woni cowoori Moussa Niang woni cowoori ko gaye baɗɗetenoɗi hanki ina jaare jolɗe so ngaari ndi taƴi guinol mum noon to ndi wawi wonde foof so ndi taƴi guinol ko ngaari wattake labangal anda ndi ngaari wawa labangal kañum wawa ngaari watte ko guinol ko hinere mum tufere waɗe garowol cewgol haɓɓe hen ko ɗum woni guinol sa yiiɗi ɗum yiltude poɗira ɗum poɗira garowol poɗira guinol ngol ko noon ngeloba watte kañumne guinol so tawi cowoori taƴi guinol noon tuuɗi jappeje horata koto jeeya so wancima natti yiddere fayro eyyi natti yiddere fayro farata koto hay so nattani yiddene so ɓoccitima kam horata koye dulam awde ko cowoori minen mi ɓocciroo mi hoota dulam mi hoota bara yaale nango koni ɓuuri suudu sari ko ɓuuri famtama tina mawdu tina holondo tina baali jooro nokku hibbande baade boɗeje gamde murotoɗe hoccere karaje hoccuɓe nayyi mala baali
jamollaɗe jamel lelo ngoca jammi tolno amarani mbolo gawti falo kajin jobbo demba yaro boukar hammad hamdal demba daoud ibrahima mi hoora ganki wuro baba sidi baban demba gollere demba jawrannoɗo yontaɓe demba yoolima billile liggama tabaleji kippama bar jam luggere samba kumbay haw buuɗi sende barkejo ɗo dembaru jallel senda demba poɓɓiɗo erel poɓɓitiɗo erel ñande ñalloye lobbutu ñewñewi gonta didere ƴew jaɓeri wonta tadere mi takko pele yalal ɓe gara luggere samba kumbay haw buuɗi takkoɗa pele yalal ɓe gara soori ngoye sorgo kolaɗe caali soori jaam wonki rawande e ƴongo guelawɓe tellornoɓe belel jara ƴegannoɓe caski feeɗu demba cillo ramata son fadi saydou allah robata lomɓe gollere wiyete demba malik samba daari a jara jaji aysi bambi kumba me goni ganda kono so cowori taaƴi guinol tuuɗi jappeje hande ma wel aɗen ko welnat ɗum hande ma wel aɗen holko welnat ɗum mabuɓe mbi so teeyi deeƴi weeli lumbade lumbodade e bawɗo bonani guinal manggal yo lumbodo e baawe ginal mawgal eyi yo lumbodo e baawe kañum lumboto e baawe a anda baawal guinal manggal lumboto e baawe ginal mawgal woni eyyi sen jeehi toon en goɗɗat daremi aɗa juuɗe fayalo fayke lumbake baawe wiyete juuɗe jaaɓi eyyi an sa haali juuɗe jaaɓi jiɗɗo ko meme kamɓe ko jarali acca huuley may so jaayi debbo ceɗɗo dimo danejo karay sira debbo ceɗɗo dimo danejo mumti gonɗi debbo ceɗɗo dimo danejo momin mbiyata ko ɓandu debbo woni mum kono ko moteur gorko fawa e mum baɗɗo ko tiiɗi ɓiɗɗo debbo bawɗo lomtade temedere gorko ɓiɗɗo sagata ko banrella eyyi banrella o yumum pule acca hule dimo so dimo golli tan haale on jeeya ko juuɗe fayalo fayke lumbake bawe lumbu lumam laana neldam gawƴo o mi lumbata mi ɗalma gaɗa maayo ɗon mabuɓe mbi nden nandami e yoolingue o wi holko yoolingue nandi o wi yoolingue yaadani e ɗum ko reedu soko nawi guiɗo kolce gallaɗi o wi lumbu lumam laana neldam gawƴo o wi mi lumbata mi ɗalma gaɗa maayo o wi nden ko nandatami o wi nandami e sumgue o wi sumgue nawani jangol kono nawi koño hoñgal e to seki o wi lumbu lumam laana neldam gawƴo o wi mi lumbatade mi ɗalma gaɗa maayo o wi ay o wi ma ha o wi nandami e majjungue o wi majjungue noon o wi nawani heege reedude kono nawi fuyre wembade o wi jambul mawdu e jambul toksuru jambul hikka fonde kum fonde wuurele mawdu beeli daguele yombayru cemsembele daaɗi cuuɗi cembiri bela e daaɗi cuuɗi kacce kacci bawɗi janel buubu hinna laymay kuma laymay doroga o wi siwride wona leeso wona bandu leeso kono ko dadɗude ɓinguel lamdo jammel juuhe jammel noon haali guesa bayal jammi kaw kaalitu juude woni jeeri juude woni dande maayo juude woni hakkude maaji seɓɓe toroɓe nawira seydi KÉNÉMÉ ko ɗum woni jarale kadi ko mabuɓe jimata ko jarale mabuɓe jeeyi jarale eyyi ina jima ɗum de joddi hen jima jarale no feewi kañumen nde won noon mabuɓe jimata ko dillere dillere woni hen ko jarale askoji askoji ɗi kadi ɓe gaskinta goɗɗo ɓe gaskodirta koye nder koye mabɓe KÉNÉMÉ to ɓe peŋi dillere tan ko ɗum ɓe jimata kono noon ɓe mbiya bisimillahi jaam bisimillahi jaam bisimillahi yo jaam ñallu waala ñalla kadi waala ñallede nder hen mbalede nder hen ha ferillaji ɓaare e hirkeji punnayi bamballe Moussa Niang o wi mboddi mawdi ndi jaɓa lohol dande sangalde mawde nde jaɓa mafñede beele Allah e jappeje kewɗe o wi tuuba hende noon jaɓa ɓoorede so wona ñande joom tuuba maayi o wi laañal samba turo bonna turto oño ndondago gueloba e nder beyi guelo beele nder beyi so junggo feƴƴi mbordi yo sooɗore ƴiƴam so junggo eyyi feƴƴi mbordi yo sooɗore ƴiƴam eyyi o wi mo nano windago ñaamo tandilago yaɓɓata nireji ñaara ɗaldude e daro bewla gonga ɗon mabuɓe mbiyata so dasɗe kumama daneji lirama ɗaggorɗe palima ƴeeŋoɓe noddama kaccereji ɗi jaɓɓama a kaccereji ɗi jowama mana nani jaɓirɗe jaɓɓama cooji ɗi gulli luuki ɗaldude ɗe tanguilama ɗi noddata ko baawo holmooji ɗi woni cañoji ɗi ay cooji ɗum ko soyru woyi kono polini woni koye cañirgal ɗum woni ko piita haw ko hen woni ko jaɓirɗe ɗe goni sa yaɓɓi jaɓirɗe ɗe no yarata aller retour ni soyru ndu wona e wullude ko hen mabuɓe jaltini jiɓe mumen dillere ɗe ko hen ɗum dusanno ɗumen ɗum addi dillere mi sikku leñol fof e fulɓe ne jogui jimon gumbala en jimɗi mabuɓe en an société o kanko fof ko ar fulago ngu fof ko ar eyo fof société fof ko ar fuutankagal fof ko ar fuutankagal fof ko ar fulfulde fof ko ar gaynaka ko ar aɗa andi bisimilla holko waɗi mbiyami gaynaka ko ar
nalankoɓe men mawɓe hanki wonannoɓe fof yitetano ko yimɓe ɗiɗo gaynako e gawowo aɗani ko addantaɓe wonde nalankoɓe eɓe cuusi yewede moni fof ko artiste sa yewama tan artiste o waɗata imposé tawan hankkadi inspiration eyi heɓata ko waɗi e ma ko ala ko mbawɗa hen ɗum tagui ko yiite subalɓe ko yimoɓe ko waɗi noon kokoɓe goni awoɓe ko mbeeya e laana gona e weeyo gona e ndiyam aɗa rewo dolingaji ma Allah so cambaleji a faami aɗa jooɗe e hoore laana ciiɓe ɗe ne keedi banggueji ɗi foof aɗa woni cubballo mo hulani maayo mo meeɗa yolade hay subaka Allah goto so yi ha ɓooyi dañata ko woni e dogde e nder fittadu ma he jaltina ɗum e ɗemgal ma he nalankagal ko ɗon jibinte watta welde watta yurminade gila ɗo mbaɗantuɗa hoore ma ha mbaɗa goɗɗo yiya wela ɗum ɓe impose ma mbatta wadde kala cubalaɗo noddi Demba Gueye gorko mo siwre cam séri ano jiɗi hollirtiɗi fimde aɓe mbewi kamɓe no feewi addi bewre nde ko harde subalɓe gadi bismade fuutankoɓe saabu kamɓe tamno haaro ndu woni autosuffisance alimentaire yo ko kamɓe kodno e maaje kodno e caali lulotono e baari ɓe mbaɗa tuddule maɓɓe eɓe gawa eɓe cafta liɗɗi mawɗi e nder diƴƴe he eɓe jogui koɓe ñaami sa heeɗi jaaha ñaamo e nder subalɓe mo heyɗani noon holani mo wona jilleteɗo ko jilloyteɗo mo wona jiggoytoɗo ko jiggueteɗo on hani ko wonde gongiyanke nde wonnoon gogan dafmi jamanu akiri jamanu yimɓe joni ko liɗɗi maayo ceɓorgo foof moɗat keddima ɗamawo haaɗi yimɓe haalde gonga sa woni ɗaminiɗo a wonta kaalowo gonga kono sa ɗaminaki e hay goto so wona jomiraɗo subhanahu wa taala ɗo gonga tawma fof ko ɗon subalɓe ko remɓe guesa mawba e nder cubalako e nder fulfulde gueɗal limmal ngal a wi nane Fuuta ina heewi kinɗe gonɗe hen sappo e ɗiɗi hinde ko ganduɗen no haade men yaade mi hokket tan saabu gueɗal hen foof hinde hen foof nane a wi hinde hen foof ina jogui culture ɗum ar mum gonmi arde bisimilla ɗon gartan koye namdal hen hinde hen foof ina jogui ar mo jogui ñeñɓe joyoɓe rimɓe joyoɓe awluɓe e gallumkoɓeɓe goto hen foof no jogui culture mum mawɗo mo ganduɗa hen culture goto tan so rewanoma mawninama teddinama ittanama gueɗal heeɓi fodde mum nde ha timmi ina wawi mbasen jiggoyade hay hunde goɗɗum mbeɗa heewi wiide so neɗɗo rema so yiiɗa furgude yo fuɗɗoro ɗo dari ɗo ko dariɗa ɗo gonga sa woni pullo haadema mawninoyde goɗɗum mawnin ko woni sara ma ko teddin ko woni sara ma ko kala ko mawninaka teddinaka ittanaka gueɗal koko yooloto maaya majja wadde noon haade ma woppude ɗe gonɗa ɗo aɗa fayi banggue goɗɗo fewnu ɗon taw ha gaƴira surtout eyi ñeñɓe ɓe ko yimoɓe yeru sen ƴetti Mabuɓe worɓe ɓe e rewɓe fof ko yimoɓe Mabuɓe ɓe goniri yimoɓe aɗa andi Mabuɓe jimi alamari ko awluɓe jimarando eyi bisimilla soko noon wonano awluɓe jimrata ɗum ni ɓe jimrata ɗum kelɓe ɗe jiita kamɓe ɓe jimata ko ñalade wawa kala ɗo nanɗa Mabuɓe ene jooɗi ine jimanma ñalade wawa ɓe jimantuma ko alamari ɓe mbima woy ñalawma e lobbuguel yo kaari ko jamɓe ñaami ɓe mbima mbañi koye fii rewo cabbi golle e jingoɓe mbañi koye fii rewo kartuɗe ɗi dikkaneɗi ono mbañi koye fii rewo kunori yo ko ngaari jeyi bowal woy sagara yo sagara koye dañi bone sagara rewi ɗo boci ɗiɗam sagara rewi ɗo gaci ɗiɗam ko ñalade alani eɓe jima aalel kadi Mabuɓe ne jima ɗum wambaɓe ne jima ɗum kamɓe fof ɓe jimata ko aalel kono sa ƴeewi version ɗi kadi jiita kono fof koye ɓe garta koye aalel te enen ɗeɗon gueɗe ko maayde aalel ko kamɓe jimata ɗum ɓe rewɓe men Mabuɓe ene jima aalel yo woyo aalel ko dima moƴƴode yimanto aalel ko jime guurɗe eɓe jimanno on nanino ko Demba wi ko Demba wi mo ƴamani mi suddata kam Demba wi mo resani mi serata kam Demba wi ko leeso andi baldiɗo mum Demba wi ko yumma andi baban ɓiyum ko Demba wi ko one jala Demba lewre cillel yo Demba hebbi Demba yasuru wala ko jimi guurɗe jimetanode culture kono wurtinaka nono woppano jimi Mabuɓe jimi rewɓe Mabuɓe ene heewi
en meeɗi keyri yo ko jimri mabuɓe jimanno ɗum en meeɗi keyri yo en meeɗi kesiri manam gawri kesiri e kono kam kene ɗum en meeɗi keyri yo en meeɗi keyri hande de meeɗe keyri dugu bambam joom bela ko jimi guurɗe eɗen jogii kadi sukaɓe men narankoɓe mabuɓe jogiiɓe doole pour wawde yimde ɗum eɓe duttiro ɓe jimeɗen jimi ko jimi belɗe ko jimi gurtinoɗe eɓe jiiloyo ɓe gartira eɓe jogii ha heewi ko ganduɗa guese jaajƴe to banggue jimri to banggue culture moye poti wurnude moye poti mawninde moye poti ittande gueɗal fof koye nder laana on nani ɗum e te ɗum joni ko ala neɗɗo hay goto tawatama aɗa jooɗi ɗo jooɗiɗa ɗo waɗanma ko poɗɗa waɗande hoore ma ko eyyi ko poɗɗa waɗande hoore ma ko an waɗanta ɗum hoore ma kadi neɗɗo so tawi a jibinama e leñol jibinaɗo e leñol foof ko gendarme leñol mum yo reen banggue mo heedi o kila defet natirde ɗon te hunde so wurnaka mawninaka ittanaka gueɗal ma yadde yoolo surtout kadi majja surtout kadi jomum jaaha jiiluyo eyo mabuɓe worɓe ɓe ko yimannoɓe dillere eyyi dillere Mamadou no dillere ko hen dillere mi ari hen nane mbimami ko kamɓe mbiyanno bisimillahi ko jaam bisimillahi ko jaam ko adi ko foof yo jaam ñallu waala ñalla kadi waala ñallen e nder hen mbalen e nder hen ha ferelaji ɗi ɓaare hirkeji ɗi punda e bammal e fitti ko jaam ari wala nani eyyi so tawi ko mbaɗon Abou Hawa ni sono fuɗɗo Abou Mamadou ko kanko wiyata ko min de sangalde mawde nde jaɓa mafñede sangalde hay goto mafnirago ɗum so wona faw hen jappeje kewɗe oy ma ko beele Allah e jappeje kewɗe oy boddi mawdi ndi jaɓa lohol dande jaɓata lohol dande boddi mawdi jaɓata tuuba hen ñande tuuba mum ɓoora fof tan koko maayi eyyi oy ko min wonno noon laañal Samba Touré o bonna turto oño ndondago mo nano mum fooli ñaame mbakkaba fooli duhabo mo nano windago ñaamo tandilago yaɓɓata nireji ñaara ɗaldude ndaro mbewla gonga mbiɗa refta e bolonam mbiɗa ndaara so tawi bindam momtaki o wiya so cowori taƴi guiɗol tuuɗi jappeje yongono jarade so boy luukide e tawata ko majjani KÉNÉMÉ no fulɓe jimiranno fulɓe ne jimmanno jimi kewɗe aɗa andi dimo wawa mantude dimo eyyi tuppere wawa huttude tuppere ala kono guiyal kay no wawi huttude guiyal hutta tuppere eyyi joni noon ñeñago ko wonti business quoi ñeñago ne heewi business enen koye men enen nder koye men ñeñago eɗen kebbinen business ko ponɗen wadde ko fof ayi mi meeɗi yaade ƴeewoyde dimo karasire ene wiye joni ba goto min mi yidiri Boubacar Amadou Koyle gotol min mi yaade galle makko nde jaami nde jaadumi koye Demba Dieynaba Daoud en sammiñum julde korka nde min gari min jetti o salmin min ha sadi joofi min mbi min gari ko salmindema o salmin min ha min kaljiri o wi kam an ko gonɗa mbiɗon komi maabo o wi ko garɗa mbi min gari ko ñagadema o wi adani kam wuti mbiyonmi hollum o wi maabo sono ara ñaga dimo addanta ɗum ko wuti mi haali gom ana woppi fodde ma ha laaɓi mbiya heɓe fodde ma heddi nde wawa wonde sa ƴeewi joni min ɓornimi ɗo ko cañirgal woni ɗo koko soña sañira ko juuɗe haljide kadi ko miñam ñowti ɗum Souleymane Daoud KÉNÉMÉ concept ko ɓi maabo aɗa faami mais ɗum ɗo so wurnama ne wawi wurde so mawninama ettanama gueɗal ene wawi wurde noon jime ɗe e gueɗe goɗɗe ɗe foof awluɓe alhamdulillah rabbil alamin eɓe tinni eɓe gurni banggue mabɓe o e culture fuutankagal awluɓe passage salmini ton ami ton frère ton jumeau Samba Kadjire Lassi Samba Sidi Sallama Sali Rasulukum jiga funeram ɓine wallahi ande ko yaaji mum ta awluɓe ene kañumen ene tinni so Allah surtout eɓe daari darde mabɓe no feewi banggue moɓe keedi o ɓe jaɓani yoolo eɓe nangui hen tiboyadirade toon lawɓe ko mawɗum ina mbadda hen kono mabuɓe kay ko mayɓe ha laaɓi a yiyani hay sukalel gotel jimowel mabago ina yima gandi mabago ɗi ina wurtini ɗum pourquoi wawa wurtinede yiide heewi ko ɓundu heew wona ɓundu ko gergal gerguirdi mawdi doɓale ha mbayno leydi juppa hen nde fuɗɗi wonde gergal maggal naftowal culture poɗɗo wurnede woppa maayi so neɗɗo woppi ko mum maayi hoto fay
sa ala culture ala hoto paɗa wolof Njaay nene ko wacci so andu bo dem fekk ci borom ne jongo ene jooɗi hen eyyi joni noon enen jibinande nde ko enen poti valoriser ɗum enen poti ɗum mawninde enen poti ɗum ittande gueɗal so wayi comme no guirlajam ni Aliou Abou Diallo balɗe ko banum goto joni o woni o commencé commune New York États-Unis wi busraji ga manan tiɗo noon wawa wonde ga investissement arti waɗi entrepreneur itte zone uji garen liggoɗen garen daño wonani ɓellere guical so tawi o reggini busraji omo naati nder kologal ngal walla nder fonde nde omo soyno leɗɗe manan tiɗo noon gawɗuɗe ɗon Mamadou holko mbiyata eyyi gowɗo rewnade cayi jammuɗe bunaji men ɗo ko ɗi kene kecce ɗe gallaɗe jurɗe ngala deedi joggo tokko cumoleji rewɓe resoɓe rewɓe bandu men jahoji jamma gartoji salatu leltoɗe caggal cuuɗi demba hammen sila amannalla aɗa jogui guulal wi so pullo heli reedu tawata ko harani keddande so pullo huuli reedu tawata ko ala tawata ko ala kalalti tawata ko ala biigi tawata ko ala gorloji mo ala gorloji ala lubaji mo ala lubaji ala gafeji mo ala gafeji ala goppaji e gañaji ɗum koye gueɗal fuutankagal soko noon alhamdoulillahi rabbil alamin ma en calmin guiɗo men sehil men kadi ko ɓi pullo dimo danijo gando professeur Amadou Arɗo Sidi Ali Ba eyyi Sidi Ba professeur université mo Saint-Louis kañum woni coordinateur poromé kadi ko sehil mum Cheikh Oumar An ene rewindi ɗum ina ɗofti ɗum ina ittani ɗum gueɗal ina nanani ɗum ɓi dimo joom gando ɓi dimo cuusɗo reedu ɓi dimo bakkiliɗo joguiɗo gandal karay sira mo wuuro faynani ladde wawa garɗo kadi wallude fuurankagal haqillantagal e needi e feere mum nde jogui nde e ɓingu moƴƴago mum ngu jogui ngoko noon calmini beylel kelle e guirloje naaɓe kala bisimilla eɗen jogui goɗɗum to faade ko gueɗal mbaɗa yiiɗi duttanɗa en e jime fulɓe ɗe seeɗe gonkay Abou duttanɗa en e jime fulɓe ɗe seeɗe noon wi eyyi ko noon wi duttanɗa en e jime fulɓe ɗe seeɗe e keɗɗagal ngu mema saabu mi yeehino guural suuɗi boubou guesiri dewal sawla o jam koli teguel woni waali jantan mi tawi toon gorko mo bona feere sofa feere jonnuɗo feere tawde toto la France wiyete ko bayla dem bayla selli barkewi mo gonɗa waɗi hen teddugal kañum e jibi miñum kañum kadi manano didorno e miñum men kala tawte wuur tawde ɗaɗo o noddi waali jantan waali wuuro waali dande ɗum mbaɗen o wen ñen teddugal eti 230 000 francs CFA manan didor en quelques jours men bi ñaño o gueɗal eyyo e ɗum gueɗal gueɗal on woni banma didorno jeenaba dem bayla tabarakallahu seydi Dia en calmini Abdoul Demba Dia aussi ko miñiraɗo koɗo waɓe kodde course demodi segen fa tabarakallahu kamɓe foof waali jantan e kuuɓal en mbawa ɗum en ndeɓe ɗon noon memmi ko ceɗɗa ɗo beju gannaɓe sammare molo borogo sadiki segaɓe caɗaka ñalaɗe so fiyande wino dayi nayi mbi yir ƴiƴam wi car ɓen palani kow poɗani mbaɗago jurintaki ngacci gawe ko dimo wonata e haare ha haare nde wuula tigui gawal witto ɗum ɗeɓa segde wuttuma wona yurintari ko tawata ko wonko heddi ko suusata hoolor ko suusata hoolor ene waɗi hen kadi suusuɓe e woni hen kolta ko ni mbawa hoolade sa suusani a wawa hoolade ma cuusade kolɗa cuusdam ko ma gonga ni hoolare ina woodi kono ko ma cuusdam daɗɗo ay mo hoolaki ɓe haysa moƴƴi ñawnogal so fiyan wi derewa docte ƴiƴam ciporto jam fiyande ɗe woni ka ala e ma an ƴiƴam ɗam woni ko tekkani ƴiƴam ɗam woni ala ɗa ƴiƴam ɗam so tekki noon a faloto ɗum beñu gana sammare molo borogo sandiki seega mo saɗaka ñalade siley domel wuuri Coumba Hamad Daɗo eli sellu jagara fo wata hammadi ko noon seɓɓe tiɗɓe ɓemin jogui waɗɓe ñalade ha wuuli diaw e no wayno goɗɗo kadi no toon beñu ganna sammare molo borogo joom gueɗal joom gueɗal joom gueɗal joom gueɗal joom gueɗal joom gueɗal e palimpaɓe joom gueɗal e kamalenko tippali wiyete kamalenko Sambiran wi dimo mbaɗowo no mbiɗa joni ni jottoɗo nelda ñeeñ ɓe kalis kañumen pusata ɗumen kadi Moussa wona kalis o ko yidde nde wallahi yidde aɗa heewi soynade nayyi coynoɗa ñaara pure cikka ñaara pure ɗe ne jiɗi nayyi ɗi tawi ala ko nayyi ɗi ne ndiwna tenke ñaara pure ɗe ne mabba so ɗi gaare karaje ɗe ceertata mbimi aɗa heewi soynade nayyi coynoɗa ñaara pure ɗe ne ndewe nayyi he wona gilli ko nayyi ɗi ne camma huuɗo tenke ne ndiwa ñaara pure ɗe ne mabba so ɗi gaare karaje ɗo tenke ngala tan ñaara pure ɗe jahata hajuji men wadde ko firti ko wona yidde eɓe jogui gueɗal ngal ɓe jimantano hanki noon ko wiyete Gumbala seɗɗa de hey Gumbala no wayanno haade men hojomaji hen gas Gumbala settan Gumbala kay kam foti ɗum haalde wona wallahi min foti haalde ka ta ɗum temtal gonga baɗɗo ko mawni baɗɗo gueɗal manggal
ngal hono mala ka tani ko kañum yimanno gumala an foti yimde gima gonga jugino falo jugino falo an foti yimde gumala falo ñalawma lombedu ñalawma turmunna eyyi wona eyyi ɓe mbiyatno ko wulago jamma wulago jamma ɗaldetake woy gorel mbolo sare ali maɗum mbolo koye waɗi bone wilti sagaraɓe taji baraji lengo wel yo lengo gila mayani so debbo lengi seere so gorko lengi falo nangi ɓalɗum fiile mugel waɗe booci hanke tan mayi so fiyande wi dayi nayi mbi yir ƴiƴam mbi car ko jambere ɓe moltata noon min gannaɓe sammare mool broka ene jogui toɓe ko gummi noon ene jogui koɓe mbaɗi noon ha heewi ona heƴata ɗo deuxiéme numéro sabu hay subalɓe ɓe fala budde memaɓe mi anda ana yi wona kumpa ma to moussa ñami yeɓe koyen haɗen ɗo ñande a yiino manan diɗol no yontere ɓinnude nde lappol baɗol ngol jeyat tuggude manan diɗol no guddide wuuro ha wuuro soogi gure manan diɗol ha goto andan fotiri diwnuji certuɗi gure certuɗi kono manan diɗol no ɓuuɓi jamma alaji mouhamadou saydou sek siraji dina seydi ba mo ko duyno ko jabama o ari manan diɗol nder fuuta o ñastima baɗon guesa tijania o waɗi manan diɗol no baɗowo kadi manan diɗol no ko yimɓe ne gurde woni ndiyam la source vital woni abdoulaye mo asteri kumba sala kumba e mamoud kumba woni abdoulaye medina sinbimo jayi capanɗe joyi quelques forage nder fuuta yo ɗum ki yo ha laaɓa ceerno taw lomɓi ɗum koye goto koolaɗo min jetti ceerno hammemo ceerno men banaji o wi hayyo ma timmin ɗo timmini nula nde wonno nuleɗa mbaɗirano nulal ngal foti wonirde ni weɓani saabu nunɗal sette o jama abdoumoudou mar adama timmini nulal woni abdou diallo pdg dakar wiyetini nulal ngal o yettini manam jiɗo noon nuldani aɗa yettino nulal tawa helti nulal ngal eyyi kono abou ndiaye heltani nulal yon ko kalɗa e oɗo yetma e mamadou eyyi o jarama Allah jarama gonga ñagonoɗen mo balɗe juɗɗe e battane moƴƴe nde taw noon so dimo manti so dimo waɗi tan yime wallahi so dimo manti waɗi tan jaare gonga ittane e gueɗal kadi horsine fulɓe mbi fondation ceerno walla jaay fulɓe mbi ko nafoore wuyi mayɗo kono ko kañum mantata ɓuuru gonga neɗɗo yiiɗa e mum tan ko nafoore nde jeriñ o neɗɗo ñametake yaratake so mayi tan o wirnoy ay dulendu woni fayida mum ko kurjuno o neɗɗo yo dañ ko nafti eyyi surtout ka jakoraɗo e nafoore yo dañ ko naftuɗa yo dañ ko mbaɗɗa yo dañ ɗo ketanɗa leñol ma gonga sa wowani wambude noon a tawani wambude noon a ala jajali mawɗi gueƴorgal bawgal wambude walla bawgal wadde ñalande weɓatama welatama nde taw noon ɓi fabru yiiɗa jaggede sa jaggi ɗum tan so far juɗima ɗum anda ɗum anda ko jira neɗɗo ina waɗa ñalande ko o taw ɗum o ron ɗum ƴiƴam ɗam wone makko ko ɓi ƴiƴam tedduɗam ɗo fiɗo e jajali mawɗi joom ɓellere hinde baɗon amadou iliman basili eyyi dimo moƴƴo ɓi nene kuro moƴƴo ɓi baba iliman bas kono calmini gaari dakar te seyri ayda añ salmini laaren dollil amadou fil woni ay saha mama sitta mi nanimo ayyamo heeyi mi nanimo de on gorko wima debbo wi manano diɗo no fala budde basangal umalaɓe cal mi nanimo eyyi kadi ene foti wonde sabu jaɓɓe kaaɗi lammi guila e gumboɗe so ɓiɗɗo jibinama en dambu fulere follere o wuure bine garo entirama gumboɗe omo hani lammude o foti ko lammude hay goto ɓuranimo gueɗal e nder Fouta mi wiyani Fouta ni mbimi ko Sénégal hay goto ɓuranimo gueɗal e nder Sénégal le Fouta marche hay goto ɓuranimo gueɗal e nder Fouta hay goto ɓuranimo gueɗal e nder département de Podor hay goto ɓuranimo gueɗal e balle walalde sanugue sam biran par ce que naggue fano jeemayo hay goto ɓuranimo toon gueɗal ko joom gueɗal ɗo fiɗo e jajali mawɗi joom ɓellere hinde debbo mo ganduɗa so tawi no walalde e ila morfil no diidori ni ha yetti e nder département de Podor o no fotiri ni so ɓe dawri no peesede banggue mo heedo ɓeydata e kaaƴe sabu aɗa andi omo tetti wallahi kak
ko disganna gonga alhamdulillahi rabbil alamin ko ɓe min jiɗi wawoɓe hunde garta e Fuuta ngara wallude yimɓeɓe wallude ɓesgu ngu wallude enɗam ɗam wallude miskineɓe ɓe jokkude enɗam mumen mawɗo goto wi sa heeɓi jawdi waɗ pecce tati hen feccere wotere rewru Allah kaaɓi julɗo waɗir saabi Allah hen feccere wotere rewru enɗam koko renete sa joguimo hokku ɓande hen feccere wonde waɗe poos ma waɗir haajuji ma ɓorno wutte jooɗo ñaama ha kaara waɗ galle jooɗo waɗ oto jooɗo andani mayata barka oɗon V8 mo darni damar galle ne jara 100 millions quelque woni ceerno Tidiane Alpha Seybane Alpha Mamadou Aw woni baydi dañi woni jibinde manan diɗo no jerlu kandi mo dimani mbakaba fuuli wawa manan diɗo no jingiri ko sa seydi aw on jindirat tewal tan eyi bisimilla ma min de jibi tan ko yindirede ma non on yindira tewal tan o de woni ɓuuɓi jamma e goto ɗawani eyi min coynimamo min coynimamo kadi minen somin coynimo neɗɗo tan fitti kono yiini eyi tulde jindirta nadde jindirta kadi lawɓe nayi konngol ko ɗum goonga kamɓe mbi ko yooɗi ala ndaara tan so neɗɗo wi yo ndaara tan heeñi guite koye ma goni deuxiéme numéro e cabboɗe so allahu lamno jaaɓi ha joni en jaadan manan diɗono e gorko ñeño gorko maabo on jii ko holli on ɗo falabude calmitiremo gongol aissata bocar ko mamadi ndiaye woni acca ko ley mayso en mbawa sallude on debbo mo juuɗeji tati fa tabarakallahu baɗɗo teddugal kono en calmini nenam umul hayri jongen tewi to doraji den to états unis d'amérique nen lelɗo site France en calmini arwa mamadou racine nder mouhammadi sammoutar hamatou bubo awdi fatama jaaba degle fa tabarakallahu kono naamo sintu bambe arwa aissata haabi fa tabarakallahu ko debbo tiiɗo joom mouvement ne wiye jabgollade mamadou konngol ngol holko soomi ha yeewi holko ngol haalata kono en calmini farba walalde kalide sara woni farba salli ɗiɗam demba gay moolo fa tabarakallahu mi salmini miñiraguelam séri manan diɗono abdoulli woni habsatu debbo fa tabarakallahu en calminimo kamɓe kala mardiane ba en mo ceerno amadou tidiane kayri en calminima kamɓe foof en tawino mo jammuguel en jii teddungal ngal ɓe mbaɗen en calmini aynumadi ɓundu tundu bannandu bou malik sidal bougar ha laaɓi ceer samba yiiɗe en ha samba ñaame ha lobbuɗi tewrede toon mamadou en calmini beede en eko way noon ceeke en jalluɓe en ɗon so meeɗi ha jallu mi salminat debbo jiɗɗo mi horsinimi suba fof Allah o waɗan message walla o waɗa appel on ƴeew Moussa Mignon mi finir kam woni Wuley Diallo séri guirlajo manan diɗo no woni ceerno Abou Diallo windat loro itte manan diɗo ko fayma wi waɗe posma on wawi faari eko faari galle deuxiéme numéro wi au mois on jagodirat oɗo gorko maɗo Moussa Nia mi weltima Allah jarama kadi a jarama a ruttitanomo nane juude haɗi mi jumpude toon tigi komi yiiɗa jumpude juude mi wawa jumpude juude nde wonon komi juutnajo ko seɓɓe rimɓe ɓe mbaddumi ñalande e toroɓɓe rimɓe juude lawankoɓe koɓe mbaddumi ñalande so tawi mi wi mi jumpa juude e nder saaha daɓɓo tan dañat ɗo mi yettaki soko noon alhamdulillahi rabbil alamin no mbiɗa ni accahule mayso nan nuwadi udani maayo no wiyete Maguette Ibra Niang tan Alaji Samba Dimo Ramata ono toon kamɓe fof en garino toon ɓe mbaɗani en teddungal manggal en calminiɓe Haby Samba Mbodji en calmini ɗi Demba en eyyi ko ɓi debbo ceɗɗo moƴƴo mo honumala tiɗɗo Kara Sira passiɗo kadi ceɗɗa aussi ma kalande nen joro en kamɓe kala koɓe moƴƴuɓe en mbawa limtide saabu ni min gari toon de minen ko teddungal manggal min mbaɗana toon Hammadou Demba Guedda Sall gorko mo kaheydi baɗo galle Nouadhibou Dande Maayo non to Espagne ceɗɗo Dimo Kara Sira bawɗo ñalande cuusɗo celluɗo e fiptandu nde won noon min jooɗima saaha juuɗo min majjodiri min kaldani o yiiɗi numéro mo reftoye banggueji goɗɗi o yiiti numéro o noddimi o heɓanimi nde o noddimi nde téléphone am wala connexion o neldi e téléphone he connexion o rutti kadi o neldimi kalis ha wayno leydi e nder appareil he yiila Dimo noon wona kalis o welde kalis o so hokkanomi goɗɗo no wawi hokkudemi kono ko jooɗoɗa aɗa woni ɓi Dimo ko joguiɗa e ko poɗɗa wadde ko foof ñalande no wayi mawnon ni jiiluɗa ñeeño ha jiita ɗum guitta kalis ma kadi dokka ɗum mbeɗa nelduma connexion mbeɗa nelduma kalis eɗen mbayrodiri hay goto duuɓi hay goto andan foti wona hunde wemde ko jaajaji mawɗi mbaɗata ɗum eɗen mbiya Moussa Balo eɗen ñaago jomiraɗo subahanahu wa taala noon
no wini deuxième numéro inchallah kanko dusaron lewru korko ndu ha ma e nder laana yon inchallah so tawi weeli Allah so tawi weeli Allah mi weltima noon mon frère mi weltima tigi rigi kadi so Allah haaji mbaɗani ko yeeso faya eyyi nde won noon ka miñiraɗo moƴƴo tiɗɗo kadi min jeebma kala e saaha min beltanima min jii no poɗɗa e aduna heni min ñagonoma jomiraɗo subhanahu wa taala aɗa andi noon mi haalama gueɗe gotal so ɓuuri ɗum heɓude ɗum wonde laana ndu fortoro gila ko fanni marode eyyi kadi labbu yera haydara labbu jambe memara karallagal to ko Djiby Dieng wondude Abouba fa tabarakallah ɗo e Piindi TV e production Mamadou Dawde KÉNÉMÉ Moussa Nia laana yontaɓe yo Allah ko ñelde ɗo